O heɓaay o dari Arafa ka o hijjay tan. Ɓe fuu maɓɓe, qawlan waahidan. Nayaɓol man, ɗuufugo suudu Kaaba ɓaawo daraago Arfa. Kanjum wiyetee ɗawaaful ifaada. O heɓaay o ɗuufi, ɓe mbi'i hijjoore maako heɓaaki. Abu Hanifa wi'i to o heɓi sori nayi ni. Abu Hanifa wi'i to o heɓi sori nayi ni, luttuɗi man heɓaaki ni he'ani mo. Amma to o heɓaay sori nayi, to o heɓaay sori nayi, wo'intaako. En laari ase Abu Hanifa ɓuri hoynugo haa faamu muuɗum. Jowaɓol nder farillaaji, Saafi wi'i sey o laɓo. To o laɓaay, walaa ko sotata. Ngam o hirsi nafata, Saafi bo sanni haa ɗo. O laɓo malla bo o meska. To ɗiɗi fu heɓaaki, o laɓaay, o meskay, ɗum ruknu haa Saafi. Joweego'ol, tokkindirgo kuuɗe hijju. Ɗo arta, ɗo tokka, ɗo tokka, tokkindira ɗo haa Saafi, to o aksi ɗum, ko ɗume sotata. Saafi ɓuri sannugo haa ruknuji haa muuɗum, ruknuji joweego haa Saafi. Imaamu Saafi ruknuji joweego, haa Imaam Malik ruknuji nayi, haa Abu Hanifa ɗiɗi. Yo ɗum ɗo ɗo, ɓii Aadama hijjoowo fu faama ɗum. Waato ihraamu, harminaago, be sa'ayu, yaago waato Safa e Marwa, tawaafu, ɗuufaago ɓaawo to o ifti Arafa. Non non, waato wuquufu bi Arafa man, daraago e Arafa. Yo ɗum ɗo kuuje nayi nder Malikiya, to gootel man heɓaaki, walaa ko wo'inta hijju maako. Waajibatul hajji inda al a'immati al arba'a, ya ikhwan. Al an nazkuru al waajibat. Waajibat ɗo to en nani huunde man to o acci ɗo, sey o hirsa. Sey o hirsa, o sotoro, o yeebi ɗum. En ɗon limta waajibatul hajji al an. Awwalan al ihramu min al miqat. Thaniyan maddu al wuquf ila al ghurub. Thalithan al wuquf bil mash'ar al haram qabla tulu'i shamsi yawm an nahri inda al ahnaf. Rabi'an ramy al jimari indahum. Khamisan هدي القارن والمتمتع. سادسا ذبح هذه الهدايا بالحرم أيام النحر. سابعا تقديم الرمي على الحلق عند الأحناف. ثامنا ذبح أو نحر الهدايا بين الرمي والحلق عند الأحناف. تاسعا إيقاع طواف الإفاضة في أيام التشريق عند الأحناف. عاشرا السعي بين الصفا والمروة في أشهر الحج. عاشرا، 11 حصول السعي بين طواف معتد به. 12 المشي في الطواف والسعي لمن لا عذر له عند الأحناف والمالكية. 13 بدء السعي من الصفا. 14 طواف الوداع عند الأحناف والحنابلة. 15 بدء كل طواف من الحجر الأسود. 16 جعل البيت على يسار الطائف. 17 ستر العورة في الطواف. 18 طواف القدوم عند المالكية. 19 ركعة الطواف الواجب عند المالكية. 20 وصل الطواف بالسعي عند المالكية. 21 النزول بمزدلفة بعد الوقوف بعرفة، ويكفي حط الرحال عند المالكية ولو لحظة عند الشافعية. 22 المبيت بمنى ليالي أيام التشريق عند الأئمة الثلاثة غير أبي حنيفة، ويكفي معظمها عند الشافعي. 23 التجرد من مخيط الثياب ومحيطها للرجال ولو عضوا عند المالكية. 24 التلبية عند المالكية. 25 الحلق أو التقصير عند المالكية والحنابلة. 26 ترتيب رمي الجمار عند الحنابلة. 27 اجتناب المحرمات والمحظورات للإحرام. 28 ترك الجدال والفسوق. Yo ɗiɗo ɗo wiyete waajibiiji ɓii Aadama, waato o waɗa ɗi haa accete bo o acca. Ɓe limti ko accete fu nder waajibaat goɗɗi feere. To waajibiiji arande ka o harmino haa harminirte, ta o ƴaɓɓa ɗum, ta o warda be birowal, o harmina haa matar Jidda. Waato o harmina haa harmintaake. To o harmini haa harmintaake ni, o annda ɗo ka o ƴaɓɓi waajibiwol, sey o hirsa. E non non, daraago Arfa bo, sey o muya haa naange muta. Ta o muyay haa naange muta, ɗum waajibi. E non non, daraago haa Mash'arul Haram, Muzdalifa. Haa ton Mash'arul Haram woni, daga naange fuɗaay, yande julde, ɗo waajibi haa Abu Hanifa. Non non, fiɗugo jamarooje haa a'imma en nayo fu, ɗum waajibi. Non non, waato hadiya, to ni o hijjori hijju maako, o qaarin, o hawti hijjoore be al umra, sey o hirsa. Non non, mutamatti'u bo, o waɗi al umra maako nder lebbi hijju, nden o hijji, sey o hirsa. Non non, hirsugo hadiyaaji maako haa haram totton nyalɗe julde, nder haram totton ɗum waajibi. E non non, artirgo fiɗgo jamaratul aqaba, hidde o laɓo. Ɗo ɗum waajibi. E non non, hirsugo ko loojugo hadiyaaji maako hakkunde fiɗgo e laɓgo, To o fiɗi, o looja law o lutta laɓgo ha masaba Abu Hanifa. E non non, heɓgo ɗuufa ɗawaful rukni, ɗawaful ifada ɗo, har nyalɗe tashriq, ayyamu tashriq. Wato nyalɗe wato ande ɓaawo julde ɗo. Ta ayyamu tashriq ɗum wurta, o ɗuufaaki. Ɗum wajibi ha Abu Hanifa. Non non yahugo hakkunde Safa be Marwa har lebbi hijjore. To lebbi hijjore wurti, wato hande o yahay Safa e be Marwa. Wato waɗatako ha masaba Maliki en jino, lewru man pat, wato ɗum lewru layhaji man fu ɗum ashhurul hajji. E non non gasnugo yaago man ɓaawo ɗawafu, sey ɗawafu arta. E non non yaago be kosɗe ha ɗawafu. Ɗum masaba Maliki be Abu Hanifa. Ha ɗuufugo be sa'yu fu, to geldol wala. Sey to geldol ɗon kam wala aybe. E non non fuɗɗirgo ha yaago man bo fuɗɗira Safa. E non non ɗuufaago jaɓɓitaago suudu Kaaba to wari e waɗgo jahangal wurto Makka, ɗum waajibi ha Abu Hanifa be Hanbalinko'en fu. To, non non fuɗɗirgo ɗuufugo ha hayre ɓaleere. O fuɗɗira ha ruknul Hajaril Aswad. Suudu Kaaba bo wona wakkere nande maako. Non non al'awra maako fu ɗo suuri. En andi suurungal gorko dow jaabuuru les o fu. To sakaare nde ka fu ɗo wirni, ɗum waajibi her maako. E non non ɗuufaago ɗawaaful qudum ha Malikiya tan waajibi. Yande o yotti ɗo sey o ɗuufa ɗawaaful qudum, to o acci, o acci waajibi. Non non rak'ata e tawaaf, darɗe ɗe o naafata yaake ɗuufaago, wato darɗe man waajibi her Malikiya. Non non sonotirgo ɗuufol ngol be yaadu, wato to o ɗuufi ɗo, o waɗa sa'yu. E non non jippaago maako ha Muzdalifa, jemmaare juulde ɓaawo o dari Arafa. He an ha Malikiya ko o rifti dongle maako seeɗa ni, ha Shafi'iya wi ko wakkatiyel no ngel famɗiri fu. E non non waalaago jemmaaje Mina. Sey o waala jemmaaje Mina ɗe o waalata ɓaawo hijjoore maako ɗo, to o yaawɗini balɗe ɗiɗi, to o ne'i balɗe tati. Ha a'imma en tato fu, ko luuti Abu Hanifa. Abu Hanifa ni, wato ko o acci ɗe na ɗum waajibi. Ha Shafi'iya bo wi mu'zam ɓurna maaje on, to o heɓi, o heɓi ɓurna o waajibi, o waali goɗɗe ka ko o acci wala ko. Da Malikiya waajibi. E non non, teeɗinaago maako her limse pilitiiɗe har gorko. Yo non non ko tergal maako. O hoosa was o waɗa, malla halagaare ɗum ɗo ha Malikiya la. Non non labbayka, waajibi sey o waɗa labbayka, to o acci labbayka, o acci waajibi. Non non labgo, en ngi'no labgo ha Shafi'i kam ɗum ruknu non. Ha Malikiya be Hanbalinko'en labgo ko meskugo gaasa ɗum waajibi. Tokkindirgo fiɗgo jamarooje, ta o aksa ɗum, ɗum waajibi. Non non, goɗɗi bo ɗum accaaɗi, amma ɗum waajibi, acceteeɗi. Kala karmiɗi fuu, haramno ɗum yaasi hijjoore, yaake hijjoore ɗi ɓuri harmugo, har nokkuure man be zamanu man. Non non accugo gaabi be jokkirɗi be yimɓe. Mahzuratul hajj. Lay lubsul makhit lizakari aw satri juz'in min ra'sihi aw satri wajhin min az-zakari wal unsa illa idha kanat al-hajjatu fatinat al-wajh fa yajuzu laha sadlu thawbin khafifin ala wajhiha khashyata al-fitna. At-tibu al-mu'annath. الطيب المؤنث هو ما يظهر ريحه ويبقى أثره كالمسك والورس والزعفران والعنبر والكافور والعود ونحو ذلك. الدهن، الدهن ولو غير مطيب، إحاطة عضو بشيء كالقفاز أو خاتم، إزالة شيء من الشعر، وأما إذا سقط بنفسه فلا شيء عليه. إزالة شيء من الأظفار ولو بعض. الاصطياد أو التعرض بالتنفير لكل حيوان بري وإن استأنس. فعل مقدمات الجماع كالمعانقة. الجماع فإنه يفسد الحج إذا كان قبل التحلل من الإحرام، فيمر فيه على رغمه ويقضيه. عقد النكاح أو خطبة امرأة. وأما الرجعة للزوجة بقول فلا شيء فيه. قتل القمل أو طرحه من جسده أو ثوبه. إزالة الوسخ، ارتكاب معصية، فإن المعاصي حرام في كل مكان وزمان، ولكن وقوعها بالحرم في الأشهر الحرم أشد تحريما. Ya ikhwan, nder denteteeɗi kaɗaaɗi har hijjoore bo, ɓornaago limse nyootaaɗe her gorko ko pilitiiɗe ko suurugo, suddugo hoore maako ko yeeso maako. Yo, non non debbo fu suddata yeeso muɗum. Sey to o lattake o ngaarnuɗo masin, o derke, o huli tata yeeso maako fitina yimɓe, ɗum wadda fitina her nder dewal maako, daganan mo. O jilwinan leppol ɗelemgol ngol o sudda yeeso maako ni, ngam darura. Non non huutinirgo urdi. En tammi wardugo haala urdi. Urdi wi'etendi muzakkar. Urdi mu'annas mi wi'ata. Urdi Ndi wiyete mu'annas, urdi accandi urengol muɗum ɗon nane, batte mum bo ɗo yi'e. Bana miskuri, nonde urle fu, za'faran, waras, ambar, kafur. To en tammi wolugo urdi ndi e muzakkar. Nonnon ngujam ko ɗam luuɓay, ko wato ngujam man wala urengol sam o wujatako, ngam ɗum taraffum. Nonnon o daayo taarugo tergal maako be hunde ko halagare. Nonnon debbo fu waɗata, ɓornata newe muɗum ngam hunde ɓornata juuɗe fu waɗata. E nonnon o laɓatako gasa maako, o ittataka be hunde wonde feere. Amma to gasa man saami be hoore muɗum ka wala ko on dow maako. To na kanko on sababu. Nonnon o helnyatako, o ngatata peɗelel maako ngam sirti o itta. Yo nonnon o lohatako, lohatteeri kusoy ladde. O riwata ɗum, o diwtinta ɗum ma. Ko ɗum kusel ladde on wurnama. Nonnon kala ko latti wakkere ko ɓadate koreji fu, o ɓadatako. Wubotirgo be rewɓe maako o waɗata. To jima'u ka wonnan hijju. To ni o waɗi jima'u hijju maako wonni. Amma o wurtata, o huwa kugal man no ha ngal timma, o lora o hijja mawni dole maako. Nonnon o haɓɓanta goɗɗo, ɓe haɓɓananta mo. O munyata debbo yaake to o harmini. Yo, amma debbo maako mo o serno, debbo maako mo o serno, o wi o riƴƴani mo, o seedini yimɓe ɗo ka wonnata, wala ko ɗume. O wi ɓe konngol maako o riƴƴani. Nonnon mbargo tenɗi, wato ko waɗata e goɗɗo ɓandu, masalan, mbargo ɗum o mbarata nder ɓandu maako ko e limse maako. O morlata ko ɓandu maako nyori, o itta tuundi, waɗatama. Yo, kala geddal fu o ɓadata. Nane ma gedde ka karam ɗum o harminayno, sakko to oɗo harmini ha haram Allah, to ton gedde ɓuri harmugo, o daayo. Man irtakaba muhriman mahzuratil hajji ka taqtiyatir ras wa halqi sha'ri wa qalmil azafir aw massi tib wa nahwiha yaftadi bi dhafi sha'atin aw baqara aw badana aw siyami thalathati ayyam aw id'ami sittati masakin li kulli miskinin muddun min burr. Li qawlihi ta'ala, "Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk." Wa amma as-sayd fa yajibu al-jaza'u bi mithli. Banni. To o lohake ba lohatteeri kusel ladde, o fiɗi ko wato ande o mbari kusel ladde, wajibi dow maako sey o yoɓa ba maagel. Bana maagel ko a yimma en hiiti dow man. Nonnon to muqaddimatul jima, ko ɓadinta wakkere rewɓe on o waɗi, ɗon fu sey o hirsa. To ni tegal o haɓɓi bo, haɓɓode man nde sahata ko ha jumhur. Haɓɓode man fasid, o tuuba, o waɗa istighfar. Sunanul hajj, al-ittisalu inda al-ihram. Al-ihramu fi rida'in wa izarin abyadain. Iqa'u al-ihrami ba'da salah. At-tanazzufu qabla al-ihram kama dhakarna. Ar-ramlu lil qadiri min ar-rijali inda tawaf al-qudum fi al-aswat ath-thalatha al-ula minh. Al-ittiba' kashfu al-katif al-aymani fi tawaf al-qudum lirrijali fi al-aswat as-sab'a wa lam ya'tabirhu al-imam Malik rahimahullah. Takbiru al-hajar al-aswad inda bad'i at-tawaf. Al-basmala wa at-takbir inda bad'i at-tawaf. Ad-du'a athna at-tawaf wa la ta'yina fihi, walakin yusannu khatmu dhalika bi qawlihi ta'ala, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar." Istilamu ar-rukni al-yamani bil yadi wa taqbil al-hajar al-aswad kullama marra bihima. Ad-du'a bil multazam inda al-faragh min at-tawaf. Iqa'u raqatay at-tawaf khalfa maqami Ibrahim bil kafiruna wal ikhlas. Ash-shurbu min ma'i zamzam ba'da al-faragh min ar-rak'atayn. Al-awdatu li istilami al-hajar al-aswad qabla as-sa'i. Al-khushu' fi jami'i a'mali al-hajj. Al-khabatu bayna al-milayn al-akhdarayn fi al-mas'a. Al-wuquf ala as-safa wal marwa fi kulli sawtin lit-takbir wat-tahlil. Al-muwalatu bayna as-sa'i wa bayna at-tawaf illa li udhr. Al-khuruju ila Mina yawm at-tarwiya wa huwa yawm ath-thamin min Dhil Hijja. Ta'diyatu khamsi salawatin bi Mina qabla al-khuruj ila Arafa. Salatu adh-dhuhrayni jam'an ma'a al-imami bi Nimra bi masjidi Arafa. Al-wuqufu bi Arafa ba'da jam'i adh-dhuhri wal 'asri qasran wal istimrari fihi ila al-ghurub. Ta'khiru salati al-maghrib litusalla ma'a al-isha'i bi Muzdalifa jam'a ta'khir. Istiqbalu al-qibla inda al-wuquf bil mash'ari al-haram. Tartibu ar-ramy wan nahri wal hajji wa tawaf al-ifada. Iqa'u tawaf al-ifada yawm an-nahr. Kuuje baɗeteeɗe e hijjoore ɗe latti sunna, wajibaaki to waɗiray non ɗo huunde wonde dow maako. Ɗum waɗan ba kuuje 20 e gelle. Yiwaago, to wari harmingo ɗo, yiwaago man ɗum sunna on. Harminaago be limse daneeje, ɗum sunna. Non non limse daneeje latto o harminoro ɗe ɗum sunna. Non non harmingo ɓaawo naafugo ɗum sunna. Laaɓugo, henya yiiwo daga harminaay ɗum sunna on. Yokaago har worɓe haa ɗawaaful qudumi ɗo ɗum sunna. O yokan haa sori tati. Yo, yokol ngol ɗo, woɓɓe mbi kala ɗawaafuwol waajibiwol fuu. Kala ɗawaafuwol waajibiwol fuu, ngol sa'ayu woni ɓaawo mum fuu. Ni woɓɓe mbi. E wangingo balawal maako nyaamal. Waato ɗo wiyete ibtiba. Waato gawarɗe limse maako man, o mojoro dow nanal ngal ɗo wanga. To o ɗo ɗuufa. Haa ɗawaaful qudum. Har worɓe on bo tan. Har sori joweeɗiɗi fuu. Imam Maliki taskitay ɗum, ɗum sunna. O yi ɗum nder kuuɗe jibiliyat. Waato haa faamu maako rahimahullah. Hebbugo hayre ɓaleere. Waato ɗum hebbugo hayre ɓaleere yaake fuɗɗugo ɗuufugo ɗo. Ɗum sunna. Bismaago habbira yaake fuɗɗugo ɗuufugo sorol man. E do'aago do'aaje yaake ɗuufugo do'aaje man ɗo ɗum sunna. Wala do'aare wayneere sefande ko woore. Amma haani o timminira be konngol Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Hebbaago ruknul yamani. Ruknul yamani, waato meemugo be junngo, hayre ɓaleere bo hebbirgo ɗum, waato hande be hunnduko kala nde o yaari haa sorol fuu, kala nde o yaari fuu ɗum sunna. Non non ukkirgo rak'ata tawafi darɗe ɗiɗi ɗuufaago ɗo ɓaawo maqamu Ibrahima ɗum sunna. Jannga har arande suurawol Quliya, haa ɗiɗaɓre bo suurawol Qul Huwa. Ɗum ɗo ɗum sunna. Lorgo, waato darugo do'a haa multazam bo, darugo haa multazam hakkunde dammugal suudu Kaaba be hayre ɓaleere, dara do'o ton ɗum sunna. Yarugo Zamzam ɓaawo naafugo ɗo ɗum sunna. Lorgo hebba hayre ɓaleere, hidde dilla yaha sa'ayu ɗum sunna. Non non yankinaago e kuuɗe mum man pat har huwata ɗo ɗum sunna. Yokkugo hakkunde miiluuji ɗiɗi, haa deydey mas'a ɗo woodi, haa ɓe waɗi ampulji bana akhdar werde ni, waato ɗon bo ɗum sunna. Non non daraago dow Safa be Marwa fuu har kala sorol fuu habbira softo, waato simtira ɗum sunna. Non non tokkindirgo sa'ayu, waato ɓaawo ɗawaafu, waato ɗum tokkindira bi maana ta huunde senda kuugal hakkunde man. Tokkindirgo man ɗum sunna, sey to lattake ngel dol waɗi ko ɓe darni wakkati. Wurtoraago yaha Mina yande joweetataɓre, wurtaago yande joweetataɓre man ɗum sunna. Non non juulugo haa Mina hidde dara Arafa, waalugo haa Mina man ɗum sunna. Non non juulugo jam'a, juura be asiri yande Arafa haa juulurde Nimra ɗum sunna on. Non non daraago haa Arafa man ni ɓaawo juulugo juura be asiri. Ɓaawo juulugo juura be asiri daga haa naange mutoya ɗum sunna. Ko woni non, e wondo to o heɓaayno ɗum o dari jemma. Ko bo na ɓaawo, waato hande na ɓaawo zawal, dargo ɓaawo zawal, ɓaawo jam'ake juura be asiri, asran, nden dooka bo, ɗo doogi haa naange muta ɗo waɗgo non ɗum sunna. Non non sabbitingo julde magariba juulata haa Arafa, haa hawta ɗum haa Musdalifa ɗum sunna. Huusutugo qibla har ɗo dari haa Mas'arul Haram ɗum sunna. Tokkindirgo arta fiɗa Jamratul Aqaba yande julde. Nden hirsa hadiya mum laɓa. Nden yaha ɗuufa ɗawaaful ifaada, tokkindirgo man ɗo ɗum sunna. Non non waddugo ɗawaaful ifaada yande julde man ɗo ɗum sunna. Fadailul hajj. Shu'urul hajji bi azamatillahi ta'ala fi jami'i a'malil hajj. Dhalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Al-imsaku anil kalami asna'a at-tawaf illa li darura. Kawnuhu tahiran fi sa'i. Iksaru ad-du'a'i wa dhikri wa salat ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi sa'i. Istihdarul qalbi wa talabil hidayati min Allah. Al-wusulu ila Arafa bi tariqi dabbin in amkan. Al-iktisalu inda dukhuli Makka wa inda al-wuqufi bi Arafa. Dukhulu Makka min al-Mara wal khuruj minha min Kuda. Al-wuqufu bi Arafa inda as-sakhra, mawqifi an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Istiqbalu al-qiblati fil mawqif bi Arafa. Al-awda ila al-Muzdalifa bi tariqi al-ma'zimayn in amkan. As-sakina fi as-sayri inda al-awdati ila al-Muzdalifa. Al-iksaru bit-talbiyati wa dhikri inda al-masha'iri kulliha illa waqta qudumihi ila Makka, thumma ya'udu ilayha ba'da at-tawafi was-sa'i. At-tahsilu ala hasa ar-rami min Muzdalifa. Al-khuruju min Muzdalifa ba'da al-isfari wa qabla tulu'i ash-shams. Ad-daf'u as-sari'u inda al-wurudi bi wadi Muhassir in lam yukhsha darar. Ramyu jamratil aqaba yawma an-nahri ba'da tulu'i ash-shams ila az-zawal. التكبير مع كل حصاة الرمي، مباشرة ذبح الهدايا أو نحرها بنفسه والأكل منها، المشي إلى رمي الجمرات الثلاث أيام التشريق، الدعاء بعد رمي الجمرة الأولى والثانية دون الثالثة، رمي جمرة العقبة من بطن الوادي إن أمكن، جعل آخر عهده بالبيت، الطواف عند السفر، قوله عند مغادرة مكة: Aibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun. Sadaqa Allahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Yo, giɗaaɗi hijjoore bo, kanji bo ɗi ɗuuɗɗi, ɗi waɗan 20 e gelɗe. Ɗin bo giɗaaɗi on. Wato to ɗo ha Makka ɗo, o maata nder nafsu maako mangu Allah. O mawnina Allah har kuuɗe maako ko o huwata fuu, ɗum ɗo ɗum giɗaama masin. Ngam Jawmiraawo wi mo mawninta alaamaaji diina Allah, ɗum ɗon ɗum kulol Allah. Yo, to o ɗo ɗuufa suudu Kaaba o, ta o wolwa, sey to haaje waɗi, soynde wolwugo ɓuran. Wato ɗum giɗaaɗum, sey to laru waɗi. O latta bo o seniiɗo yaake sa'ayuɗo hakkunde Safa e Marwa ɗo, o ɗo dow seniwe, ɗum giɗaaɗum. Ɗuɗɗingo do'a be zikri, waɗgo salatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yaake sa'ayu man giɗaaɗum. O yaalinirgo ɓernde maako tammaago Allah hanndoto mo, ɗo bo ɗum giɗaaɗum. Sonaago haa Arafa, o tokkira laawol wi'ete Dab, ɗo ka caɗɗum, sey to foondaama, ɗo ka sey haa police yiɗi. Wato haa moota maako tokkirta ɗo, sey to heɓake. E non non, wato hannde yiiwaago wakkati naatugo Makka bo giɗaaɗum, ɗo bo sey to heɓake. O wari o timti Makka, o yiiwa hidde o naata sey to heɓake. Non non yiiwaago yannde Arafa, ɓaawo juulugo zuura be asir ɗo, ɗo bo sey to heɓake. Yo, nden nden kanjum ɓuri hoygo. Nden nden naatugo Makka, o naatira dammugal, wato naatirgo Makka, wato Kuda, wato Alma'ala, ɗo bo sey to heɓake. Sey to yimɓe Rijalul Murur, wato ɓe hoynani mo o tokki ɗon bo sey to heɓake. Wurtugo Makka yannde o dillata bo, o wurtira Kuda, ɗon bo sey to heɓake. Sey to Rijalul Murur heɓani mo ɗon, ngam sey to laabi man maɓɓitake. E non non, daraago haa Arafa, haa Annabiijo darino, Arafa pat fotan, sey nokkuure man tan ɓurdata. Arafa pat fotan, haa o dari fu, sey nokkuure nde Annabiijo darino ɗon ɓurdata, to heɓake o dara ton. Na dow hooseere, hooseere ka Annabiijo wa'aay, les hooseere man ɗo, o ɗo wa'i ngelooba maako, o dari haa Sahra. Yo non non de'itaago her yaadu to o ummiti Arfa, o ɗo hoota Musdalifa, ɗum bo giɗaaɗum, ta o yaawɗa. Non non ɗuɗɗingo labbayka be zikri haa kala wakkatiiji hijju maako ɗo fufu, sey to o yotti Makka. Yannde o yotti Makka ɗo, o ta'a labbayka maako deydey, sey to o ni o ɗuufi, o yehi sa'ayi, o timmini, o lorta dow labbayka go. Non non suttugo kaa'e ɗe o fiɗirta Jamaratul Aqaba bo haa Musdalifa ɗum giɗaaɗum on. To heɓaaki o laɓo on dow maako, o suttan haa Mina. Non non wurtaago maako Musdalifa ɓaawo naange fuɗa, yeeso fuɗgo naange, ɗum yaynu, ɗum giɗaaɗum. Non non to o wari haa Waadi Muhassir bo o yaawɗa to heɓake. Non non fiɗugo Jamaratul Aqaba yannde juulde layhaaji, ɓaawo fuɗgo naange haa yaago zawal, ɗum giɗaaɗum. Non non habbirgo kala hayre fuu nde o sakkinta fuu. Non non, wato, kanko be hoore maako on o hirsa hadiya maako to heɓake. Ɗum giɗaaɗum. Non non nyaamugo hadiya nyaameteenga bo giɗaaɗum her maako o nyaama. Woodi goɗɗi feere dagantaa mo o nyaama, en ngaran dow man. Non non yaago fiɗoya Jamaratul Aqaba tataɓum nyande tasriiku ɗo, yaha be kosɗe. Yaago be kosɗe man giɗaaɗum. Do'aago to o fiɗi jamara arandewa be ɗiɗaɓa, o dara o do'o giɗaaɗum, tataɓa o darata. Non non fiɗugo Jamaratul Aqaba, yande man o darda nder waadiwol, waato o dara, o huusita nga, o ɗo makka heeda gal ɓaawo maako banni, gal junngo maako nano. Ɗon ɗon bo ɗum giɗaaɗum to ɗum heɓake. E non non, to o wari wurtaago Makka, ɗuufaago ɗawaaful wada, ɗo ɗo ɗum giɗaaɗum. Waato haa en ngiino goɗɗo feere yi waajib haa a'imma en. E non non konngol maako to o wari wurtugo, o simtira, o wi'a, o tuubake, o lorani Allah, o rewoowo Allah, o yetti Jawmiraawo. Allah seniiɗo gonɗi e konngol mum walliti jeyaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, riiwi Ahzab, waato wi'go kalimawol man giɗaaɗum. Makruhatul hajj. Ganyaani hijjoore bo haanay goɗɗo haa hijjoore o waɗa ɗi. Awwalan, sawmu yawmi Arafa lil hajji wal hajja. النظر في المرآة ولا يفعل ذلك إلا عن ضرورة. غسل الرأس بالختمي نوع من النبات يغسل به الرأس. غمس الرأس في الماء إذا لم تقتل به دواب الرأس وإلا ففيه فدية. الحجامة بغير عذر، لأن إخراج الدم قد يؤدي إلى ضعف الحاج أو الحاجة. سادسا، نزع التراب عن دابة. سابعا، الإحرام في ثوب مصبوغ بالزعفران الذي ذهب ريحه وبقي لونه. ثامنا، شم الطيب مطلقا. تاسعا، التطيب بالطيب المزعفر، هو ما يظهر ريحه ويخفى أثره كالريحان والياسمين والبنفسج. وأما ما يؤكل منه كالزنجبيل والقرنفل فلا كراهة فيه. عاشرا، المكث الطويل في حانوت العطار أو البيت الذي تجمر ساكنوه. 11، الإحرام قبل أشهر الحج عند الأئمة الثلاثة غير الشافعي، وقبل الميقات المكاني كذلك. 12، تطوع الحج للحي عند مالك فقط. قال خليل: ومنع استنابة صحيح fi fardin wa illa kuri, kama dhakarnahu anifa. Ya ikhwan, gañaaɗi hijjoore bo, ɗi waɗan ba 16 kanji bo. Gañaaɗum goɗɗo hijjoowo waɗa ɗum. Arande kam, ñande Arafa ni o wi'a o suumoto, ñande joweenayaɓre ɗo, o ɗo hijja bo, ɗum gañaaɗum ha maako. Ɗum ɗaykinan mo, ɗum tampina mo, o waawata waɗgo do'a bana haani. Kijjoowo kam ñande man suumatako. Amma enen wonɓe haa ɗo, suumugo ñande Arafa tini, amma kijjoowo gañaaɗum ha maako, o suuma ñande maajum. E non non laartaago haa daarorgal. Ndaa daarorgal haa o laara yeeso maako. Ɗum fu ɗum gañaaɗum. Haa daarorgal moota o ɗo saala o laara ni noy o wa'i, a'a, ɗum gañaaɗum. Sey to laru waɗi, ma huunde naati mo gite, waato kanjum laru on waɗi o laartata. Amma laru ka, to naa laru ka ɗum gañaaɗum, ɗum ɗon nder tarafuhu on o yiɗi. Non non, waato lootirgo hoore maako be fungo wi'ete khidmi, jotta ka naa ɗum waɗete ɗum. Khidmi. Waato ɓe ɗo lootira no hoore be maajum. Ɗum nonde pulle. Ɓe ɗo mbi'a ɗum be lunga français, guimauve, guimauve. Ɓe ɗo lootira ɗum hoore, waato lootirgo man ɗum gañaaɗum. Yo waato lootirgo man ɗo, ɗum gañaaɗum. Non non murnugo hoore maako nder ndiyam non non, ko gulɗum waɗi o suuwa nde o ɓamtani fu gañaaɗum. To ɗum mbaray tenɗi, to mbari tenɗi kam, haa o suuwata man ɗo, sey o soota. Non non humbitaago, laru waɗa sam, o yiɗi o humbita meera non non, ɗum fu gañaaɗum. Amma to laru ɗon kam laru. To ni o humbiti meera non non ɗum gañaaɗum ɗo, yaama wurtingo ƴi'am haa maako ɗo ɗaytina mo. To o ɗayti yande hijjoore go, kuugal go wala, a yi suumaye ma, ɗum gañaaɗum sakko humbitaago meere go waɗan mo du'ufu. E non non tennugo dabbawa maako, lelleli. Dabbawa maako o tenna ɗum, o itta lelleli haa mum, ɗum gañaaɗum. To ni o ɗon be geelooɗi maako. Non non harmingo be limse ɗe folaano ma. Amma folol man looti itti, nonde man ɗon acciti urugo. Waato bana folaano ɗum be huunde urnde non. To ɗum ɗo ɗum gañaaɗum. Sortingo urdi non non. O sortini non non, o waɗay ndi haa ɓanndu maako. Ɗum gañaaɗum. Non non uraago urdi wi'eteendi muzakkar na urdi mu'annas. Ndi wi'ete muzakkar, urdi ndi waato uurengol mum ɗon, amma batte mum wangata, ba fungo wi'ete rayhan. Masalan ni mi waɗani on bana zambal joohi. Huunde urnde ni, wala ɗum gañaaɗum. Bani yasmin, jasmin, gañaaɗum, ba banafsas, gañaaɗum. Amma ko ñaamete urɗum, bana hannde sitta afo, sitta masoro, ko hannde waato garamfol, ɗo ka fu wala ko watta urugo maajum. Yo non non jooɗaago haa butikru, waato butikru goɗɗo sifo urdi. Ɗum gañaaɗum, butikru urdi, a wara a jooɗan nder man. Waato memay ma kam, amma a wurtan ɓanndu ma pat ɗo uura urdi bo ɗum gañaaɗum. Non non jippineego haa saare nde yimɓe man ɓe uri be leɗɗe haa uuri, ɓe uri nde na a wari a nasti ɗum gañaaɗum. Non non harmingo diga lebbi hijju waɗay. Daga lewru suumaye o harmini ɗum gañaaɗum haa a'imma en tato fu. Shafi'i ka wi waato ɗum waɗata. Hijju man waato waɗata ma, ngam o arti wakkati man. Non non harmingo yeeso miqat, diga aéroport Ngawndere ɗo, ko Garoua o harmini. O waɗi gañaaɗum. Waato hijju o waɗi gañaaɗum kam. O ɗon numa ta o yaltay Madina. Kanko ka o harmini diga haa ɗon ɗon e haala maako. Yo ɗo ɗo o waɗi huunde wañaande on. Non non, waato o hijjana goɗɗo, en mbolino ka, o hijja. واجب وغير واجب. فالحج الواجب نوعان كذلك: واجب بنذر وليوفوا نذورهم، واجب بغير نذر وهو نوعان. أولا، الهدي المنصوص عليه أربعة أقسام. انتبهوا له. هدي التمتع والقران، هذا واحد. فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. والثاني دم الإحصار، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ثالثا، دم جزاء الصيد، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة. رابعا، دم فدية الأذى، ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. هذه الأربعة اثنان منها على التخيير، وهما دم فدية الأذى ودم جزاء الصيد، وواحد منها على الترتيب إجماعا، وهو دم التمتع والقران، لقوله تعالى: فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. وواحد منها مختلف فيه، هل هو على الترتيب أو ليس كذلك، وهو دم الإحصار. ومن قال إنه على الترتيب يرى أن له بدلا عند العجز عنه. ثانيا، الهدي المسكوت عنه، ولكن العلماء قاسوه على الهدي المنصوص عليه، منها دم فوات الحج، قاسوه على دم التمتع وإن كان أشبه بدم الإحصار. ثانيا، دم ترك واجب كالمبيت بمزدلفة وترك الرمي. ثالثا، دم مفسد حجه بالجماع، وهو مقيس على بدل دم جزاء الصيد، تقوم البدنة بدراهم، ثم يشترى بها طعام، فيطعم كل مسكين مدا، أو يصوم عن كل مد يوما. Rabi'an, damu fi'li al-mahzur ka taqlimi al-azafir aw lubsi al-muhit bin-nisbati lirrijal aw at-tib qiyasan ala fidyati al-adha al-mansusi alayha. Hadhihi al-umur allati dhakartuha la nassa fiha, la min kitabin wala min sunnah, bal hiya haqiqatu. Ya ikhwan, hadiyaaji ɗo nondeeji ɗiɗi ɗum woni. Hadiyaaji nondeeji ɗiɗi woni, gootum ka waajibi, gootel ko waajibaaki. To waajibi ɗum ɗo bo fayin nonde ɗiɗi woni. Waajibi be goɗɗo man on togi, o wi sewa to hande o, to o hijji o waɗi ni kam o hirsan. Ɗum wiyete to gaye. To, ɗo, wato kanjum bo, wato ni, ko lattay waajibi ni ɗum be togayere bo kayen bo nonde ɗiɗi. Gootum kam Allah on nasti dow majum, Allah nasti dow man. Allah nasti dow majum, wato ɗum nayi on. Goɗɗo o hijiri tamattu ko qiran, ɗum yeɓre woore. Dole maako sey o hirsa hadiya. To, ɗiɗaɓol ɗo, goɗɗo o wato hande masalan, o yaha o hijja o faddama. O heɓa o yotti Makka. Ma nyawu, malla bo hande konne en, malla noy, ɗum waɗi hijjore heɓaki. Ɗo sey o hirsa. Ɗum bo ɗum nasti Alqur'ani, "Fa in uhsirtum." Non non, wato o lowake ha hijjore maako, ɗum bo sey o hirsa deydey ko fotata be ko o lowino go. Non non, o waƴƴake nder dey ko haɗa her hijjore go, ɗo bo sey o sooto. Ɗi on nastaɗi nayi. To ɗiɗo nayi ɗo, nder maaji ɗiɗi ɗo, dow suɓeki o warata ɗum. To ma o hirsa, ma o suuma, ma o nyamna. Ɗum wiyete tahyir. Yo, ɗume on ɗiɗi wato ɗe sunnaɗi ɗo, o waƴƴake kaɗa ɗum. O waƴƴake kaɗa ɗum ɗo, o sunna, o sunneteɗo har gotel kuje tati. Wato ɗiɗaɓol bo, o lohake. Yo ɗum bo o sunnete, ma hirsugo, malla bo hande ɗimugo no fotata be dabbayel man, o wartira ɗum nyamdu, malla bo nyamdu man o wartira ɗum sumayeje. Gotel nder kuje nayi man ɗo, ɗum tartib dow ijma'an. Sey to ɗo heɓayi, nden o egga o hettira to. Sey to ɗo heɓayi, nden o hetta. Ngam Allah wi, "Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam fil hajji." Sey to o heɓayi tawon, nden o fuɗɗata sumugo tati, to o warti o suma joweeɗiɗi. E non non, wato gotel man bo luura ɗum. Gotel nder nayi ɗo luura ɗum, dow tartibu ɗum woni na kon noy, damul ihsar, o faddama. Ha o yaha, wato Makka heɓay yottego. Ngam sababu waɗi ko wan konne ko malla bo o nyawi. Wato damul ihsar. Yo ɗum ɗo, biɗo ɗum ɗo dow tartib ma, yi ɗum wodan ɗum badal to o tampi ha majum. Yo, mo yi'ay ɗum tartib bo, wato kanjum ɗum ɓuri nandugo be damul wato hande be damu, jaza'u saydi ko. To, hadiya ko sari'a wolwanayi, Alqur'ani wolwanayi ɗum, hadise wolwanayi ɗum. Wato ɗum hisama dow Alqur'ani ko woni dow qiyas, ɗum tabitiri qiyas, modiɓɓe kiisi ɗum, dow nassa ɗum bo, en bolwi ɗum kuje nayi on. Ɗumejum, o yaha o hijja hijjore fatorake mo. Wato o heɓaki o yotta yande Arafa. To ɗo dow maako, o hirsan. Ɗo ɗon Qur'an wolwanayi ɗum, wato hadis wolwanayi ɗum. To ɗum ɗo ɗum hisama dow damu tamattu'i, o hirsan. Ko nga ɗum ɓuri nandugo be damul ihsari bo. To malla bo, wato ɗiɗaɓol bo hande o acci waajibiwol bana waalugo ha Muzdalifa. Wato malla bo o acci fiɗgo jamara, hadisi wol wolwanayi ɗum. Qur'an wolwanayi ɗum. To, non non, wato ɗum damu wajibi dow maako, o hirsan dow qiyas ɗum tabitiri. Malla bo bornuɗo hijjore mum be jima, o yaadi be hajja maako, sey o waɗoy jima, o wonni hijjore maako. To ɗum Qur'an wolwanayi ɗum, hadis wolwanayi ɗum, ɗum hisama dow damu jaza'u saydi. Yo ɗo bo wajibi sey o hirsa. Yo malla bo ɗum hiime ko o hirsata go, noy on ɗum sorata, seede man noy sotta nyamdu, o nyamna miskin en. Malla bo nyamdu on no fotata kala muddinare fu o suumo. Yo nayaɓol man ɗo, o huwi hunde haɗande, o helni peɗeli maako. To, ɗo bana helgo peɗeli ɗo, sariya wolwanayi ɗum, hisama on, ha wato hande labbo hoore maako. To, wato malla o ɓorni limse maako, ɗum ɗo ɗum hisama on, ha dow wato lamnoɗo hoore muɗum. Malla bo urake urdi, ɗum hisama on ha lamnoɗo hoore muɗum, ha tarafu. Fiijiji ɗi en ndoni nayi ragareji ɗo, dow qiyasu ɗi tabitiri. Yo, noy to goɗɗo waɗi kujeji man feere feere jur. Kayfa hal tata'addadu dima'u ala al-hajji bi ikhtilafi asbabiha, faman jawaza al-miqata ghayra muhrimin wa dafa'a min Arafa qabla ghurubi shams, inda man yaqulu bi sihhati hajjihi wa tarki al-mabiti bi Muzdalifa aw layali ayyami Minan alayhi dima'un hasaba asbabiha. Wa amma idha kanat al-asbabu muta'addida min naw'in wahidin fa fihi khilafun inda al-ulama, mithlu tarki rami yawmin ba'da yawm aw takriri al-umra fi ashhuri al-hajji, fala yalzamu illa hadyu tamattu'i al-wahidi inda ba'dihi. To o waɗi kujeji man feere feereji, to ɗi feere feereji ɗi pat maaji, kala gotel fu be iyam dow maako o hirsan. To jinsi gootel on o forñiti bo, waato ɗum bo luural haa yimma en woɓɓe wi, to ɗum jinsi gootel o forñiti kam, waato kirsa ngoota he'anan mo. Khulasatu anwa'i dima. Damu tartibin wa tadbir huwa alladhi la yuntaqalu anhu ila ghayrihi hatta yu'jaza anhu. Asbabuhu tis'a. Tamattu'un, qiranun, fawatun, tarku ramyin, tarku mabitin bi Mina, tarku ihramin bi miqat, tarku mabitin bi Muzdalifa, tarku tawafil wada'i inda ba'dihim, mukhalafatu nazri. Hadhihi tis'a. Damu tartibin wa ta'dil huwa alladhi yuqawwamu wa yu'dalu ila ghayrihi wa yajibu bi sababayni, isarun bi adu aw marad anil hajji aw al umra, al wad'u qabla al khuruj min al ihram. ثالثا، دم تخيير وتقدير هو الذي قدره الشارع وخير بين الخصال المقدرة، ويجب بسببين كذلك: إتلاف الصيد، قطع أشجار الحرم. رابعا، دم تخيير وتعديل، وهو الذي يخير بين الخصال المقدرة ويؤمر بتقويمه والعدول إلى غيره، ويجب بثمانية. أولا، إزالة الشعر. ثانيا، لبس المحيط بالنسبة للذكر، قلم الأظفار، دهن شعر الرأس، مس الطيب، وقد قدمنا تفصيل ذلك قريبا، مقدمات الجماع، الوطء بعد الجماع المفسد للحج، الجماع بعد التحليلين. Yo ɗum khulasa ko en mbino go, haala man ka dammuka ɗon kam. Wato damu tartib wa taqdir ma joweenayi. Damu tartib wa ta'dil bo ɗiɗi sababu mum. Damu takhyir wa taqdir bo sababu mum ɗiɗi. Damu takhyir wa ta'dil bo sababu mum jeetati. Ɗum takraru kaya go'oto. Fa'ida. La yuzbahu hadyu tamattu'i wal qiran bi Minan. La yuzbahu hadyu tamattu'i wal qiran bi Minan illa idha wuqifa bihi, illa idha waqafa bihi al hajju bi Arafa aw waqafa bihi wakiluhu. Wa illa dhabahahu bi Makkah jam'an bayna al hilli wal haram, wa hadha huwa madhhabu al imam Malik. ولكن التحقيق غير ذلك. ولكن التحقيق عند غيرهم كأبي حنيفة والجمهور ليس الأمر كذلك، وليس بشرط، وإن استحبه بعضهم لأنه لم يرد نص واحد في اشتراط ذلك. والمقصود من الحج نفع فقراء الحرم، ولا فائدة لهم من جمع الحج بين الحل والحرم. واستأنس المالكية بهدايا النبي صلى الله عليه وسلم إنها سيقت من المدينة المنورة من الحل إلى الحرم، ولكن يقال لهم رحمهم الله يشبه هذا أمرا جبليا، لأنه خرج من مدينته هو، وكيف يترك الهدايا ويأتي ويشتري الهدايا من مكة؟ لأنه خرج من المدينة وساق هديه من المدينة، فلا يتمحض دليلا في ذلك، فلا يتمحض في ذلك قصد تشريعي، ولأن المصلحة من جمع الحل والحرم في شأن الهدايا لم تظهر حكمته ولا نص في ذلك، والله أعلم. Yo, ɗo hirsugo hadiyaaji, wato sey hadiyaaji man ɗi darne ha Arafa tawon. Nden nden, wato hande ɗi warta ha Mina ɗi kirse. Yo, ɗum ɗo, ɗum masaba Imam Malik. Sey hijjowo yaada be maaji Arafa, malla bo wakilijo muɗum darna ɗi ton, nden ɗi hirse. To naa non, sey ha Makka o hirsata ɗi, ɗum masaba Malik. Amma a yimma en luutu e Imam Malik fufu. Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa gayruhum be jumhurul ulama fufu ɓe waɗay ɗum sarɗi sam. Na ɗum sarɗi. Na ɗum giɗa ɗum ha maɓɓe. Ɓe mbi wala hadisewol gotol wi ɗum. Non non bo wala hadisewol wi ɗum ko gotol. Ko woni nufay hadiyaaji bo wi ɗum nafugo miskin en haram on. Wala bo fa'ida maɓɓe sey hadiyawa man darra ha Arafa, nga dara ha Mina. Ɗum ka larnay ɓe kamɓe ka heɓugo kusel tan. Yo Malikinko en waari hujja muɗum ha ɗo. Ɓe mbi annabijo no hijjiri on hijjorde. Annabijo wi hoose hijju moɗon ha am. Nde o warano hijjore, o wardi be hadiyaaji maako, o yaari ɗi Arafa. Na'am, hujja qawiyya jiddan. E ko ɓe njaabi? Ɓe mbi oho, wato non non. Amma ɗo ko en mbino kuuɗe annabijo tati laarete. Goɗɗum feere ma ɗum ɗabi'a, goɗɗum feere bo ɗum wangingo diina. Ɗo kam ɓuri nandugo be ɗabi'a. Ngam Madina on annabijo woni, to o mari geelooɗi maako. O accata ko o mari, o wara o sooda geelooɗi ha Makka. Kanjum waɗi o riiwi ɗi diga mare maako ha ton, o wardi be maaji, o yaadi be maaji, o lordi be maaji. E to non non no, o wi'anno yimɓe, wato hande non non on mbaɗata. Wato nde ni o wanginay non, nden hikma man bo wanganay en ha yaake miskin en. Wato wiigo sey to hadiya man mooɓake, dari ha Arafa, nden lori ha Mina, na ɗum sarɗi. Hadisewol ko gotol wadday. Yo ha ɗo, ko en tammi waddugo ƴami bo, en bolwan seɗɗa ni, ko laarani wato hande bana hokkugo ceede, ɓe kirsana ɗum, ɓe kokka ɗum ticket ɗerewol. Yo kanjum man ɗo ban ɗo. Kanjum on woni wato ande ha deydey ɗo woni man, ɗum dagi ɗum. Wato ɗum dagi ɗum wakkilgo goɗɗo hirsana ɗum. Annabijo hirsi yoga hadiyaji muɗum, o wakkili Aliyu timmitini ɗum. Wakkilgo goɗɗo Makka, sharika, o hokka ɗum ɗerewol sooda, o hirsana ɗum, ɗum dagi ɗum ijma'an. Wala kalam fi. Al'an wasalna ila khutbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Zakarna mu'zama amalil hajj wa wasalna ila dirasati khutbatihi sallallahu alayhi wa sallam fi hajjatil wada. Waradat ahadithu tazkuru anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam khataba fi hajjatil wada khutaban ma'duda bi Arafa wa Mina wa muhimma, fama min amrin fihi salahul bashariya illa wa qad zakara, wa amara an yu'tasama bih, wa naha amma yadurrul bashariya, wa haddara wa wada'a nizam al-hukm as-salih ar-rashid bayna aydi an-nasi jami'an. Wa abana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam huquq al-insan min kulli jinsin, wa khattata ma yastaqimu bihi al-fard wal usra wal jama'a wal mujtama wal hukuma wa kullu umuri al-haya, wa nawwaha bil aqidati as-sahiha, fa inna al-aqidata asasu hayati al-insani ala hadhihi al-kura al-ardiyya wa hayatuhu al-abadiyya ba'da hadhihi al-hayati al-faniya. Idha kana al-qalbu fihi aqidatun sahiha, la yumkinu an yasdura min sahibihi a'malun wa aqwalun la tattafiqu bil haqiqati al-insaniyya, li'annaha hiya arqa al-makhluqat. Wa mimma jaa fi khutbati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram. Fa inna iraqata ad-dima' wa itlafa al-amwal wa ta'arruda lil a'rad fasadun fil ard, wa fiha inna lakum ru'usa amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Fa inna adh-dhulma marta'uhu wakhim, wa hiya dhulumatun yawm al-qiyamah. Wa fi khutbatihi fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Al-fitan wal malahim fi ad-dunya wal irhab al-mawjud fi al-alam al-an tufsidu nizam al-haya. Fala yatawajadu al-muslimun mutawajihina ba'duhum bi ba'din bil qital. Wa fiha fi khutbati an-nabi la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala ahmara ala aswada illa bit taqwa. Hadhihi musawatun haqiqiyya demokratiyya bayna bani Adam yata'awanuna bi juhdihim wal furasu mutaha lil jami'. Wa fiha fil khutbati wastawsu bin nisa'i khayra fa innahunna awanun indakum. Hadhihi raf'u sha'nil mar'ati wa bayan huquqiha wa insaniyatiha, fa inna an-nisaa ummahatur rijal. Wa jaa fi khutbati rasuli sallallahu alayhi wa sallam, qad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Hadha dusturul hukmi linnasi jami'an. Fala nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amara fi khutbatihi bit tawhid wa amalil khayri lil jami'i wa ijtinabi sharri wa mura'ati haqqi kulli insanin. Fa idha naffadha an-nasu takhtita rasulillah, hadha ma waqa'u fi ma waqa'u fihi al-an min at-tashajuri wal i'tida'ati fi an-nufusi wal amwali wal a'rad. Wa asafa. Yuqatilu al-muslimuna ba'duhum ba'dan, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa fiha awsa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, usikum bi taqwallahi was sam'i wat ta'a, wa kullu al-khayri fi ta'ati wulati al-umur ma lam ya'muru bil munkari shar'an. Wa yatasa'alu ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam amama al-hudur, ala hal ballaghtu? Fa yaqulu, allahumma ashhad, liyuballigh ash-shahidu al-ghaib. Idha tadabbarna hadhihi al-khutab bi Arafa wa Mina nara anna as-sahabata tabbaquha fi ahdihim fafadu fil hayatayn. Wa kullu man tabbaqa hadhihi al-qawaid allati wadda'a biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadhihi al-umma la budda an yas'ada fil hayatayn ad-dunya wal akhirah. Walakin ayna nahnu minha? Wallahu al-musta'an. Ya ikhwan, annabijo jaɓɓiti ummatore nde be khutba tilimka kulnika to ɓi Adama lori laari. Annabijo khutbi ha hijjore muɗum ɗo, o khutbi ha Arafa, o khutbi ha Mina. Khutba man ɗo kala ko latti boɗɗum pat annabijo umri. Ko latti kalluɗum bo pat o haɗi. Duniya be diina fu. Ko larani goɗɗo goto be jama'are, be yimɓe no foti fu annabijo wolwi haala muɗum. Yo non non fiijiji hukuma fu annabijo woli wala ko o lutti. Wato fiijiji duniya be lahira, wakkere tawhidi, wakkere ngendam her duniya fu annabijo woli fu. Hoore man kam haala tawhidi. To ɓi Adama o muminijo, imanaku ɗo nder ɓernde ɗo, o sawanta goɗɗo kalluɗum nder ɓernde makko. O huwata kuɗe kalluɗe, ngam o ɗo wondi be Allah. Annabijo yecci yimɓe ko latti ko nafata ɓi Adama fu, ngam ɓi Adama ɓura nder tagle makko fu tilmugo. Annabijo wi, "I amji moɗon, jawle mon, neɗɗaku mon harmi dow mon, ta tonnotire, ta jattotire, ta kuɗotire." Yo, o holli en Wato yiwugo goɗɗo ko mbargo goɗɗo ɗum, ɗum hunde wonnore duya be diina fu. Wonnugo dawle bo ɗum hunde wonnore duya be diina fu. Wato nonnon memugo neɗɗakuji yimɓe bo ɗum hunde wonnore duya be diina fu, ɗum bononda. Annabijo rentini en. Kanjum o jaɓɓitori en. O wiyata, wato jawle moɗon, tata toñe yimɓe, ta toñoroyɗe yimɓe, on toñatake, on toñata. Annabijo wiyata ha khutba muɗum, toñande ɗum ɗo, wato ɗum yumre her lahira, ñande darngal. Tata o wi ɓawo am bo ta on lora, on hufra, on acca diina Islam, on kaɓa, on mbarotira. Fitinaji gonɗi dow duya ɗo. Be wato hande ko torata yimɓe, ñukka mbara yimɓe, be noy wato waɗata irhabuji, fitinaji mbaɗoji ɗo pat, ɗum khutba annabijo ɗo yimɓe man luuti. To ɓe luutayno ɓe jogino ɗum, ɗum waɗatano. No annabijo wangiri no ngendam wonirta ka, fufu wala ko lutti. Julɗo be julɗo fu sotirta haɓa, ɗum karam ɗum waɗatako. Non non annabijo wangiri yimɓe pat fotan, Arabjo ɓuray Arabo, ajaminkejo. Boɗejo ɓuray ɓalejo, yimɓe pat wato fotan fursaji ɗo e ɗum foti kal, sey to goɗɗo ɓurdi goɗɗo be kulol Allah be kugal muɗum. Ɗo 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 wiyete potal, kanjum wiyete démocratie ko yimɓe haɓata wolugo. Yimɓe fu fotan yeeso Allah, sey to goɗɗo ɓurdi goɗɗo be kugal muɗum. Nden nden, wato hande annabijo o wanginani yimɓe bo, o wi rewɓe bo ɗum yimɓe tampuɓe her moɗon, mi wasi on haala maɓɓe. Jogeɓe boɗɗum, ɓe dahaɓe her moɗon. Ɗo bo annabijo holli debbo ɗum bo sani mum mawɗum her meɗen, wato kanjum ɓe fu haɓata wanginugo huququl mar'a, annabijo wangini ɗum hande ɓuri duuɓi 1000. Yo ɗum ɗo, wato o wari e khutba maako, o wi mi accani on hunde nde to on jogi on majjata, Alqur'ani am be sunna am. To en jogi Qur'anu en majjata, to en jogi sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam en majjata. O wi ɗo onon qa'ida kiita duya be diina fu. Ɗo ɗum ɗo en andi annabojo warata ɓawo maako, kanjum o jaɓɓitiri ummatore nde banni. To ni yimɓe jogino ɗum, ba o wi ɗo, acci ko o haɗi, reeni, wato hisanno fitina duya be diina fu. Wato luure be ɓeetakiji, be kaɓe, be fitinaji ɗo fu, yimɓe luuri ko o wino go on. Wato jambaji her jawle e neɗɗakuji yimɓe ɗo fu, yimɓe luuti ko o wino go, e jurum ɗum. Yo, hande babe feere julɓe ɗo habda, ɓe yejjiti haala annabijo sallallahu alayhi wa sallam. To nda bo Allah wini mo luuti annabijo umrore muɗum, o hulata fitina wafa mo, ta yangata nawka tawa mo. Yo, ni bo ko Allah wi. Annabijo wasi en, en fu men kulol Allah, en nana, en ɗowtana ardiɓe meɗen, ko ɗum moy on ardani en, en ɗowtana ɗum. Ko o jeyaɗo on o ardani en, en ɗowtana mo ngam hayru pat har ɗowtaniɗo lamɓe meɗen, ɗowtango lamɓe ɗum woni hayru pat mawɓodi. To ni ɓe umri en ko laati ko sariya haɗayi. Annabijo ha timingo bolle maako, o lori o ƴamtitini hoore maako. O wiya, "Sa useni onon tawaɓe, mi yettinino Allah na?" Ɓe mbi, "A yettini." O wi, "Jawmirawo seedu." O wi, "Tawaɗo mon, yecca mo tawaka." Yo ɗum ɗo, to en taskiti ɗum be goonga, en julɓe, en ji ko annabijo jaɓɓitiri ummatore ɗo, en ji'an misalu man ha ummatore man. Sahabo en maako, ɓe kuuri bo o wiigo. Wato nde ɓe kuuri bo o wiigo, ɓe tinake, ɓe heɓi ko ɓe yiɗi duya be lahira fu. Nde ɓe tokki annabijo bo wiigo, sahabo en ɓe nguri dow jam, ɓe ngeeɗi dow jam, ɓe kooti lahira dow jam. Yo ka to ni hande yimɓe tokkay ko annabijo wi ɗo, sakko julɓe, ɓe seedata be saɗirma. Yo a to ni ɓe tokki ko annabijo wi bo, ɓe heɓan wato mbelenda her duya, her lahira fu. Wati to en ngoni her khutba man, Allah on ballowo. To ɗum ɗo ya ikhwan, khutba annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Lakin al an nazhabu ila al Madina. Ziyaratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Al Madinatu al Munawwara, tuzaru al Madinatu al Munawwara allati fiha al Masjid an Nabawi li asbabin kathira. أولاً، إن المدينة المنورة كانت قائدة الإسلام، سطع بها نور هذا الدين الحنيف، فأنار الخافقين. للمدينة فضل تحرير مكة من الشرك والوثنية، وأعادتها إلى حرية الإيمان كما كانت في عهد إبراهيم الخليل وإسماعيل عليهما الصلاة والسلام. إن المدينة المنورة مدينة مقدسة مباركة حاوية لكل خير، فيها المسجد النبوي الذي الصلاة فيه خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. رابعاً، إن المدينة المنورة هي مهجر النبي صلى الله عليه وسلم، وفيها قبره الشريف، وتضم أراضيها الرسول صلى الله عليه وسلم. إن المدينة المنورة هي حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يصاد صيدها ولا يقتلع خلاؤها ولا يقطع أشجارها. ومن أجل هذا كله يستحب للمسلم أن يزور المدينة ليصلي في المسجد النبوي ويسلم على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ويستحب للزائر أن يكون فيها طاهرا، لأنه في بلد أقدس بلد في الدنيا بعد مكة، ويدخل المسجد النبوي بطهارة كاملة في خشوع ووقار وتواضع وسكينة، مقدما رجله اليمنى من باب السلام، إن أمكن فليصلي ركعتين أو ما فتح الله له من الصلاة تحية للمسجد النبوي في الروضة الشريف. إن اتسعت الروضة، ثم يقف أمام الحجرة الشريفة، يستقبل القبر الشريف، غاضا بصره، ويسلم على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله عليه وسلم، قائلا: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك عبد الله ورسوله. قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في حق الله حق جهاده. صلى الله عليك وعلى آلك وأزواجك وذرياتك وسلم تسليما. وهو خافض صوته ويثني عليه بما شاء، على أن لا يخرج به عن العبودية التي مدحه الله بها، فإنه عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم يتنحى قليلا إلى اليمين فيسلم على أبي بكر الصديق رضي الله عنه، ثم يتنحى نحو اليمين كذلك فيسلم على عمر رضي الله عنه، وليس للسلام عليهما عبارات خاصة. ثم ينصرف إلى القبلة متوسلا بهذه الزيارة، فإنها من أعماله، فالمسلم يتوسل بأعماله ويدعو الله بما شاء من خير الدارين. وعليه أن يعلم أن في موضع ترجى فيه الإجابة، وبذلك تكون زيارته قد تم بالنسبة للمسجد النبوي الشريف، ولكن عليه أن يكثر الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدة إقامته بالمدينة المنورة أكثر مما كان يقوم به سابقا، وليؤدي الصلوات الخمس بالمسجد النبوي الشريف، لأن الصلاة فيه أفضل من 1000 صلاة في غيره إلا المسجد الحرام. وليلازم الروضة للتلاوة والذكر والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Ya ikhwan, Madina ɗum berniwol asima, ɗum capital julɓe Allah ha duniyaaru fu. Totton on, wato annoora Islama ummi nden yayni duniyaaru fu. Kanjum waɗi Madina yillete. Madina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, kanga Madina man on rimɗini Makka fu. Makka fu ɗon nder shirku, nder Madina man wari rimɗini Makka har shirku, senni Makka. Madina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗum berniwol barkiɗinaangol, berniwol cennaangol, ngol ɗo mooɓi kala hayru fu. Totton Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, wato waali, ɗum ɓurɗum nder, wato har dow duniyaaru. Madina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum nokkuure hijra maako, totton o waɗiri hijra. Madina Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Madina man ɗum haram, wato ndiwri man lohataake, leɗɗe man soppataake, huɗo man wa'ataake. Ngam sababu man julɗo to yahidi har Hijaz ɗo o yottan Madina, ngam ha o juura Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o juula juulurde Annabiijo, o silmino Annabiijo ɓurduɗo takle Allah. O daro yeeso Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Wato deydey yaake man ɗo wari hadisewol to o silmini Annabiijo, nananan mo, jaɓana mo silminango maako. Yo ɗum ɗo ɓii Adama naatira juulurde wan be needi. O naatira nde be needi, be yankugo, wato o yaawa, o naatira baaba salam to heɓake, o juula ha rawda Annabiijo, to heɓake o naaba. Nden o yaha o dara yeeso subbaaki Annabiijo, ha Annabiijo waali, to ɗon ɗon o huusita habrire Annabiijo, o huɓɓa gite maako, acca yurmugo. Nden nden o silmina Annabiijo bana no en jangi, "Assalamu alayka ya Rasulallah," ha o timmina. To o silmini, o waɗi salatu dow Annabiijo, o mangta ɗum be mangtooje ɗe o waawi fuu. Mangtooje ɗe o waawi fuu o mangtira Annabiijo. Ta o wurtina ɗum bo ha haddu risala, ɗum nulaaɗo Allah on, ɗum jeyaaɗo Allah. Nonnon o ɗakkita junngo nyaamo seeɗa, o silmino Abubakar Siddiq. Nonnon o do'ana ɗum yerduye Allah, ɓeddana ɗum yerduye. O ɗakkita junngo nyaamo seɗɗa, o silmina Umar ibnul Khattab, o silmina ɗum kazalika, o do'ana ɗum yerduye Allah, ɓeddana ɗum yerduye. Yo banni ɗo, wato nden o waylita, o tiita qibla, o dara deydey man, o annda totton du'a jaaɓete. O torana hoore maako, o torana saarooji maako, o torana moodiɓɓe maako, o torana jeyaaɓe Allah yiɗitira e maako, o torana julɓe Allah fuu, yeɓɓe e maayɓe fuu hayruuji, duniya e laakira. O annda du'a jaaboto yaake nden, o yaalinira ɓernde maako. Ɗo on o timmini ziyaara Annabiijo be juulurde kam. Nden nden, wato faɓɓude maako nder Madina, o ɗuɗɗina salaatu ko ɗuuɗi, ɓura deydey ko o waɗino salaatu ha maako. O juula wakkatiiji jowi fuu har juulurde Madina, deydey faɓɓude maako. Nden nden, o anndita wakkati juulde ha Madina, nder juulurde Madina, gootel ɓuran ha goɗɗo juuli fuu marra 1000, sey Makka ɓurata ɗum. يستحب له أثناء وجوده بالمدينة أن يزور أماكن مخصوصة، منها مسجد قباء لحديث من تطهر في بيته وأحسن الطهور، ثم أتى مسجد قباء لا يريد إلا الصلاة فيه كان له كأجر عمرة. ويصلي في مسجد قباء ويدعو الله أن يرزقه بسعادة الدارين، ويزور شهداء أحد، يسلم عليهم ويدعو لهم بالرضوان، ويمكن له مشاهدة جبل أحد حينئذ الذي قال فيه الرسول صلى الله عليه وسلم: جبل يحبنا ونحبه. ويزور البقيع فيه قبور الصحابة والصالحين ويسلم عليهم ويدعو لهم بالرضوان. وعليه أن يعلم أنه في بلد سكن فيه الرسول صلى الله عليه وسلم وتوفي فيه وقبره فيه، وأهل المدينة هم جيران رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجب عليه أن يحترمهم، وهم أعلى الناس قدرا وأشرفهم مكانا، Wa wajaba ihtiramuhum wa taqdiruhum wa hubbuhum wa adamu idayatihim mutlaqan. Jaa fi hadisi rasul, la yuridu ahadun ahla madinatin bi su'in illa azabahu Allahu bin nar. Wa yalinu lahumul kalam, li anna rasula sallallahu alayhi wa sallam awsa ummatahu alayhim bi khairin, fa yuhsin ila muhtajihim wa yaqtasimu lahum kulla ma qabalahum wa yabdulu lahum al ihsan wal birr hasaba istita'atihi, wallahu musta'an. Yo, to o ɗo ha Madina ɗo, ko ɓuri handugo ha julɗo Allah, dede ko o faɗɗi ha Madina ɗo, o yilla julurde Quba, o yaha o juula ton. Ɗum fattude nder Madina, mo yehi ton juuli, mbarjaari man fotan be al umra, waɗɗo al umra. Non non, o yaha o juura saydiɓe, sahabo en saydiɓe ɗo waali ha Uhudu. To o yehi ton, o wi'an hoosere nde annabijo wi hoosere ɗo yiɗi yam, hoosere aljanna, hoosere Uhudu. Non non, o yaha o juura Baqiya, ɗon bo sahabo en ɗon, ɗon kabrije en woni. Be sahalihi en Imam Maliki to ton waali, o sillino ɓe, o do'ana ɓe yerdi e Allah. Fodde ɗe faɓɓunde maako nder Madina. O fina boɗɗum, o anda yimɓe Madina ɗo, ɗum yimɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam, no ɓe mba'i fu ɓe ɓuran luttuɓe. Ngam ɓe keddu en annabijo, annabijo ha waali ɗo, ɓe jiranu muɗum. Goɗɗo julɗo Allah teddinan jiran, noy watta o teddinta keddu en annabijo? O teddina ɓe, o horma ɓe no ɓe mba'i fu, o wolwana ɓe wato hande be bolle koyɗe. O andita ɓe, yimɓe ɓe, ɓe ɓuran yimɓe luttuɓe fu, ngam kamɓe wondi ha haram annabijo. Ngam hadise on ɗon, wala mo muñanta yimɓe Madina hallende koye na Allah ɓolinira ɗum be yiite lahira. To o numana ɓe boɗɗum ɓe fu maɓɓe, talaka en maɓɓe, o waɗana ɗum bondi, o hokka ɗum. Wato jayniti en maɓɓe, o fertana ɗum, dede ko o andi boɗɗum fu, o waɗana yimɓe Madina. Al umra. Al umratu huwa qasdu baytillahi al haram li ada'i nusukin mukawwanin min al ihrami wat tawafi was sa'i wal halqi aw at taqsir, fa arkanuhu inda al ahnafi wahidun faqat, wa huwa mu'zamu at tawafi arba'atu ashwat. Fal baqi min al wajibati indahum, wa amma al malikiyya wal hanabila fa hiya al ihramu wat tawafu was sa'yu bayna safa wal marwa. Wa inda shafi'iyya hadhihi thalatha, wa halqun aw taqsirun wa tartibun bayna hadhihi al arkan, fal arkanu indahum khamsa. Miqatul umrati zamaniya, fal umratu ja'izatun fi jami'i awqati sana, illa al muhrim bi hajjin, wa yukrahu qabla ghurubi shamsi lirrabi'i min an nahri. Amma miqatul makaniya, fa mithlu al hajji, illa annahu yajuzu an yu'ri